Ɓe jaɓaano, ɓe maako. Ɓe inni o, anndu wona ka neene ma e baa ma ndaara so heɓay ɗum ɗo to. Heɓa, ɓe neldete ɗum. Ɓe jaɓaano ko ene ko mo okka. Ko sabu ɗum ɗo heɓori. To ko watte to, ko ngoto. Ɗum waɗi sabu jaahu, jaahu. Jooni ma poste on ɗon, ɗe heɓira on jaahu moolana. Ma so mari jaahu. On anndi so ɗum feƴƴino hakkunde e ɓiɗɗo Amru bun Aas on, e oya, mo waɗno course dogudu. O adii mo ɗum anndi ɓe o hendi mo, pii mo. O kanko ko ɓiɗɗo Karimayni, tedduɓe ɗiɗo. Kono wata mo adorde, tawi ko gorko aƴƴanɗo, ko anndi waɗeno course uji Arabe ɓe law, waɗeno course uji, ɓe ndaara ko ɓuri ƴaanude. Kono on adii mo ka puccu fewtude. O adi ɗon, ɗon ɓe hendi mo, ɓe pii mo, ɓe soki mo kadi, fii taw man. Kono ɓa Allah waɗi o hettoyke, on anndi ɓa o yaltuno o yahoy. Ka Amru bun, yani, Sayyidina Umar bun Khattab laamino on sey, ko wonno khalifa on nden ñande Madina ɗo e Makka. O gari haa o hewtoy toon, nden o ripooti oya ko feƴƴi kon hakkunde maɓɓe. Ɓe maaki a gasi jooni, kanko yo won ɗon jooni haa tereeti hajju on si hewti. On tumanno o ɓangina jooni wulitande makko nden. On sey ɓe immini ko yeeto Amru bun As. Ɓe ɗan ko on no gouvernement, on anndi ko on wurti toon. Aɗen wawɗo kadi haade moƴƴo, gelluɗo. Ɓe nule on no ɓe maaki ka tereeti ɓe faala yo tawde kanko ɓiɗɗo makko kaarijo. On anndi ɓaawo ari ka raɓɓindingol, hajju on gasi, ɓe yowno feere, ɓe noddi, ɓe lanndi, ɓe ni, "Hi, hi, oya. Ko no feƴƴiri hakkunde mon toon?" O sifi. Ɓaawo o sifike, tawi ko non woniri, ɓe ni o ƴettu ɓaatawol ngol, o yotto ko piya kon. O pii ɓiɗɗo oya on. O ɓen, ko min ɓeydu, o inni o ko yeru ɗo o piino lan. Ɓe ni waɗugol kadi ka teele baaba makko kadi. Ay ɓe makko marnoɓe teele, Amru bun As. On tumanna, o inni o, mi pii ɓiɗɗo on, o pii mo. O jaɓa piide on, o ɓenno. On tumanna, Sayyidina Umar lanno ɓe, Amru bun As. Ko hende sa waɗɗon ɓe yimɓe maccuɓe. Nene maɓɓe, baaba maɓɓe, wiɓe ko ɓe rimɓe. Ɓe yaggini ɗum on tumanna. Anndi ko sabu jaahu baaba makko on, ko ɗum o tippini, o pii oya. Isan, ko ɗum e ɗum mun on ande janngi, fii makko ɗo ɗen, kon ko o nunɗi fof. Ɓe anndi goɗɗo, o iwno to ɗen o ari, te ɓiɗɗo makko, ɓiɗɗo koto makko no wonde Seydina Umar, ka anndi kanko no kamɓe no entourage on ka joddaɓe makko ɓen. Anndi kanko qurra o ƴettuno, ɓe wondi ɓen, kamɓe wonno, majlis gooto, ndeɗo Hurru. Ko Hurru bun Qays. Jooni noon o naati, o yeeti on. Goɗɗo faala on itte ko gappa makko. O ari, o anndi o inni Seydina Umaru kañum nun ɗaali laamateeri makko ndin ka. O inni wa Umaru a nun ɗaali. O menen min nokkel kaari mo ko men maayi toon, alaa jonde men huunde, huunde men alaa henndaade. Hay goɗɗo kadi ko waɗi o, ko waɗi goɗɗo goo kan heɓay aybinoo mo kan, sabu naa ɓe ɗo, naa noon la sama kala ɓe jogii. Ɓe anndi ɓe moni haa ɓe faala yande hoore makko. Kono wiya ma janngane mo aaya ko, "Khuzil afwa." Amri bil urfi. Wa a'rid anil jahilina. Yani kana waqqafan iza quri'a al-Qur'an. Laati ko on tuma no, ko ɗum o deeƴiri haa tension makko on jippi. Te o faalama yande o. Marno kadi hoore mum. Parce que kanko yamre makko no feƴƴude. Kala so eno nannge o, so eno ɓorte o. Ko wino ko ɗum waɗayno, kono aaya on janngaama o yawtaali ɗon. "Khuzil afwa wa amur bil urfi. Wa a'rid anil jahilina. Inna hadha kana hadha min jahilin." O muñi. Isan, jooni noon, cuuɗi maɓɓe ɗin, ko façon ji goo, cuuɗi ɓe yeesooɓe. Otooje maɓɓe ɗen, ko qualité mo tawata gooto daga qualité muɗum. Ɗum no fof Nelaaɗo sappino fii muɗum, o kono haray jamaa on ko e muñño fii ɗum ɗon fof. Ɓe toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah fewnu ɓe, yo Allah waɗ ɓe henndo kamɓe kadi haqqe maɓɓe on. On hadise, ɗon anndi on fewndaani leyɗe, no fanɗi ka soɗɗo alaa e leyɗe. Komo wowli e mo fanki. Mo muññi, komo muññaaki, kono haray leyɗe ɗen ko ni wayi. No sappino fii ɗum. Ɗum ɓe ɗo fa najiduhum, en taway ɓen yeesooɓe, ya'kuluna, ɓe ñaama, israfan, e feƴƴintingol, wa yashrabuna, ɓe yara, israfan, e feƴƴintingol, wa yalbasuna, ɓe ɓorno, israfan, e feƴƴintingol, wa yaskununa, ɓe hoɗa, israfan, e galleeji seera sattuɗi, wa yarkabuna, ɓe waɗɗo, israfan, e feƴƴintingol, hay otooje, nanda otooje yimɓe ɓen. Wa qad ista'saru, ko ɗum ɓe ɓurnori, bi mali nas, jawle yimɓe ɓen. Li masalihi anfusihim, fi maslaha hoore maɓɓe, nafoore hoore maɓɓe, al khasa, hertinde. Walakin kono, haza ɗum ɗo la yani, wona ko fanda an yan, an nanzi'a yadan, yen ɗoofu junngo, yen sortu junngo min ta'atin, kay ɗoftaare. En ɗoofu ƴettu junngo ngo ɗofɗen kon. Ɓaato en wotani ɓe, ɓe jooɗike, ma hay wotanal ɓe woni kamɓe ɓe woni yeeso, are koye ɗofte. Aw an nunabizahum, ma nde piirede e maɓɓe. Ay, la yani an nunanzi'a, nde ɗoofeten yadan junngo, min ta'ati ɗoftaare, aw an nunabizahum, ma nde gerten e maɓɓe, piiren e maɓɓe, la, bal so ko woni nas'alullah, torɗen Allah, nas'alullaha allazi lana, nde huunde woodande en, wa naqumu daranoɗen bil haqqi, haqqi allazi on alayna waɗɗiɗen waɗugol. Wa fii no ɗo ɗen istimal gollitirgol al hikma, ko wiyetee ko ñeñƴal, fil umuri e fiyakkuuji ɗin, allati ɗin, qad naqtadi, qad taqtadi, awa, qad taqtadi gonɗi ɗi ñaawa al isarat, ko wiyetee al isarati. Fa innahu la shakka anna istisara, ok. Naam, o winni, o fii no ɗo ɗen istimal gollitirgol hikma, hikma on fil umuri e fiyakkuuji allati ɗin qad taqtadi ɗino ñaawa al isar, rewoltugol. Fa innahu ko woni la shakka, sikki ala anna istisar, rewoltugol al wulaat. E ɗo, ɓe ɗo ɗen hoore bilma ɗe ɗo jawle, duna ra'iyati, ko woori laamateeri maɓɓe ndin, yujibu, ɗum no waɗɗina an natasawwara ra'iya, nde rewolta laamateeri ndin. Ɗum woni hertogol ɓe ɓurna jawle ɗen kamɓe tun. Ɗum ɗo acca ɗon e laamaaɓe ɓen, ɗum no waɗa haa ɓen kadi rewolta, wa tutalib, ɓe ɗaɓɓa ɓe haqqe, haa hettugol haqqe maɓɓe. Walakin kono, ar rasul naaɗo alayhi salatu wassalam, amara ɓe yamiri bi sabri muñagol. Ari on tun mari haqqe memminagol fii muɗum. Kono ɓa tawi tun si bone woni ɗi ko toso kon ɓuri moƴƴude ƴettugol njan on haray ko yo muñña. Ko ɗum woni, on faami ɗon ɓen ɗon ɗen, yujibu no waɗɗina an tasawwara ra'iya nde rewoltata laamateeri ndin, laamaaɓe ɓen. Ɓe memmino kamɓe kadi, taala ɓe ɗaɓɓira ɓe haqqe, haa hettugol haqqe maɓɓe on. Walakin kono, ar rasul alayhi salatu wassalam, ɓe anndi ɗum ɗon, ɗo waɗgol ɗum, kono amara ɓe yamiri bi sabri muñagol. Ala haza e hoore ɗum ɗo. Ɗon ti muño o wa an naquma, ene darantoɗen bi ma yajibu ko waɗɗi kon alayna e meɗen. Wa an nas'ala, torotoɗen Allah, allazi nde huunde lana woodande en, nde hendotoɗen nde woodande en, kanko woni wallo o. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Si anndaa ɗo, o manifestation o, min mina problème ji ɗo. Woɓɓe no jukkina e ɗum haa jooni ɓe immaaki. Woɓɓe no wara e ɗum haa jooni. Nde no woodi fannu. Ɗum woni numéro on. 77. 77. Abada ɗum. Woni ko taala on. Ko taala on. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. O wi ko qissatu lil mutalaa, al qamaru fi nahari. Ko deftere luka, ɓen, insa o sahih, juzu asani, juzu ɗimmo on wonde. Anndi ko woni rewta ɗo ɗen ko fii al qamaru fi nahari. Ko lewru non no ka caangol. Leele wangal no ka caangol. Kana laatike Fadilu, o ɗo wiyetee Fadilu walla ɗon ko paykun, anidan, metti kun wondirde. Anidan ko salɗo ɗiɗo, mo jaɓata faamondireede. Ko sari al bukaay kadi ko yacciiɗo wullugol. Wulla e hoore ni namani. Baynama kana laatno yunazzihu khadimuhu yata masai. Yunazzihu no jindida e makko, khadimuhu gollo makko on. Zata masayin kinkiɗe goo. Qurba daffati nahari. Ka wimbo caangol. Ko ɓatti wimbo caangol ngol. Absara ala safhatil maa'i. O yii ka hoore ndiyan ɗon, badran lewru, muniran jalbundu. Hawala o eti non, akhza. Anndi yunazzihu no waawa wonde mo laɓɓinde, mo laɓɓinde mo. Hawala o eti akhza hu, nanngugol lewru ndu. Wa lam yuflih. O, ɗum woni o waawaali. O gañaaki nanngugol. Anndi o sikka lewru ka ndiyan to woni, o waɗa juuɗe makko ɗen e hendagol. Sikka ndiyan ka caangol. Talaba o eɓɓi min khadimihi, e gollo makko on, an yuhdirahu lahu. Yo ɓannan mo ndu. Anndi ɓe yimminay ko danko boobo fayɓe ɓen, hara ɓe jogii laɓɓinooɓe boobo ɓe, mbamba ɓe, forna ɓe, saƴƴa ɓe. Ko on non wondi e mum ɗo. O inni yo wallu mo hen dow lewru no. Ɗum woni talaba o ɗaɓɓi min khadimihi, gollonoowo mo on, an yuhdirahu lahu. Yo ɓannan mo hen lewru ndu. Wa lam yujibhu, on jaabaaki mo. Ta'ala, on sey toowi non, surahuhu, sonko makko ngo. Sonkooji makko ɗin tiiɗi. Wa ajhasa bil bukaa, o memmini gonɗi. O fuɗɗi wulugol. Sami'atil umm, neene o nani suraha, wullaali, wullaangooji waladiha, ɓiɗɗo makko on ko woni kon sonkude. Fasra'at, o yacci, o heñi, fawran e yaccaade. Wa naharatil khadima. O ngufi golloowo on, kurkaaɗo maɓɓe non, qa'ilatan ko wi'uɗo kanko debbo on, atihi. Jonnu mo ma yuridu ko faalaa kon. Kanko o anndaa ko woni on wullande, ko henda ko walla mo hendo lewru ndu. Neene makko no sikki ko o on, o sal tun jonde mon fiyo, no fankina. On jonnu mo ko faalaa hendaade. Atihi ma yurid. Wa aqsama, o wondi, laha, o wondani debbo on, annahu la yastati, wonde kanko o waawataa dey, ijabata talabihi, jaabagol ko boobo ɗaɓɓiri mo kon. Ko payko ko ɗaɓɓiri mo kon. Ayi, waɗi ko ɗo e kanko. Li annahu, sabu kanko yatlubu o ɗaɓɓi alqamara, ko lewru ndun, ko hende mo lewru ndun. On sey dahikat, jali on, al ummu, neene makko jali. Wa dammat waladaha bi zira'ayha. O ƴetti ɓiɗɗo makko on kadi, o takki, o tambi mo ka sogone makko, kanko debbo. O wiyete kanko, tasrahu lahu, mo ɓanginande mo, mo feññinande paykun kun annal qamara lewru ndun fi sama, kammu woni, la fi nahari, naa ka caangol. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ndi paykun, haqqille paykun. Tara'ara shay'an fa shay'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. Laamu daali, wa innahu, no Annabi Iisaa, La ilmu lissaati, tippagol makko wonta maande ngal ɗo ɗe darngal. Jeyaaɗe maandeeji darngal ngal, tippagol Annabi Iisaa. Anndi kanko tippoyto wara Masiihu Dajjal. Wala tamtarunna, fala tamtarunna biha. Wota on sikkito fii ngal ɗo darngal. Ko satti yo ko satti. Wattabi'un. Jokkee lan. Haza siratun. Laaɗo maaki, jokkol lan ngol woni laawol mustaqimun feewungol ngol. So jokkee lan mi holla on laawol feewungol ngol, ngol majjataa so on jokkii ngol. Wala yasuddannakum, wota sakko on, ash-shaytanu. Seytaan to sakko on gay jokkugol ngol ɗo laawol. Innahu no seytaan lakum wonan, innahu lakum, seytaan wonande on, aduwwun ko gaño, mubiinun ɓannguɗo. Ɓannginɗo ngayngu kadi. Ɓaawo mo jannganaama ko feƴƴi ko hakkunde makko e baaba meɗen Adama. Gaño baaba ma. Da jogo on giɗo. Inna seytaana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwa. Joge mo gaño, jogete ɗum. Walamma jaa Isa, nde arno Isa, bil bayyinaati, Annabi Isa nde arno hujjaaji ɓannguɗi ɗin immorde ka Allah subhanahu wa ta'ala on. Qaala, o wi'i, qad ji'tukum, gondi mi addani on bil hikmati, hikma, ñenƴal e faam. Wa li ubayyina lakum, mi fay ɓannginangol on ba'da allazi, joga e nde huunde, takhtalifuna fihi, nde on ɗo luutondirde e mum. Fattaqullaha, hulee Allah on, wa ati'un, ɗofton yamiroore an nden. Ɗoftoɗon min o yamirde ko. Inna Allaha, no Allah, huwa rabbi, kanko jeyi lan. Ay, ko ɓeyri jikke ka. Kanko jeyi lan, wa rabbukum, kanko jeyi onon. Fa'buduhu, rewo mo, taw rewande. Haza siratun, ɗum ɗo laawol mustaqimun feewngol. Ay, ko ɗum waɗi. Ɓayru kamɓe, Allah ta'ala jo, lamma duriba ibnu Maryama masalan, iza hum qawmuka minhu yasiddun. Wa qalu alihatuna khayrun am huwa. Ɓa no anndi Allah, o inni wo onon e gonɗo rewde kon ko hasbu jahannama. Ɓenna kadi, ɓa Annabi Isa kadi reweede, kamɓe rewɓe hakki. Alyahuda, annda, Alyahuda rewde Uzayr. Uzayr ko Alyahuda rewde. Annabi Isa kadi, Annasaara rewde mo. O suɓen non kadi naati yiite. Allah inni o, inna alladhina sabaqat lahum minna al-husna hum anha mubadun. Ɓen ɗon, ɓe addani moƴƴere immorde ka amen ga, ɓen ɗon ga yiite ngen wutti, la yasma'una hasisaha. Ɓe nanta ko hito magge toole. Ko rewaaɗo hara no welti. Kanko hara mo weltori ko rewa kon, ko naatata e nder ɗo, e nder ɗum ɗo. Ayo. Ay. O yamiri ɓe ɗon, inna Allaha huwa rabbi. Allah woni joomi an, wa rabbukum, kanko jeyi on. Fa'buduhu, rewe mo. Haza siratun, ko rewgol mo ngol laawol mustaqimun feewngol ngol. Fakhtalafa, luutondiri al ahzab, feddeji ɗi, min baynihim, hakkunde maɓɓe. Hannde kadi ɓe yiddondiri. Fa waylun, bone wonani, lillazina, ɓen zalamu, tooñi ɓe, min azabin, immorde e lepte, yawmin, ñalaande, alimin, muusuɗe. Hal yanzuruna, taw si ɓe no habbiti, e neɗɗo ɓe habbitaaki, illa sa'ata, ko nangal darngal. An ta'tiyahum, ngal nde ngal arata, baghtatan, e juhaye, wa hum, hara kamɓe, la yash'uruna, ɓe suwaa anndude. Nde darngal ara, tawa e gooto wonaa fere hebilaaki. Mahooɓe cuuɗi no mahude, fijooɓe balo no fijude. Dal kala no jokki golle ko jokkata. Ko ɗon ngal watta kansande wota. Gooto yaarata ka suudu ka iwrunoo toon. Gooto wonaa pere haray. E Allah wi ko juhayel ngal arata. Ɗum watta tuubu e nenne, innugol jooni men, acci haa wonde tuubu e ñalaande kaari. A anndaa ko no waɗa. Al akhillau, weldunooɓe yawma jinde ñande. Ba'duhum, yoga maɓɓe, li ba'di, wonana yoga, aduwwun, ko añindira e ɗum, illal muttaqina, ko ena hulooɓe Allah ɓe. Ɓe de ko sabu Allah ɓe weldiri, ɓen ɗon ɗen haray, ɓe ɗen jaaki, ɓe haɓata. Ya ibadi, Allah daali ko non jaabi an, la khawfun alaykum. Kulol alaa e mum al yawma hannde, wala antum, wonaa onon tahzanun sunoto. Ɗum ko hemɓe ko muttaqina en. Ko ɗum waɗi so wini, tazawwadu, inna khayra zadi taqwa. O gaɗaɗo ɗo, kala heɓo ɗum hoore Allah walli mo, Allah hokku en tagu wallahi on. Misal en, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Inna akramakum indallahi taqwakum. Alaa. Awa, jooni noon, Ko ɗo ɓuri tedde kala subhanahu, ko ɗo inda Allah on, ko ɓuri tedde, ko hullo Allah on. Ka goɗɗo goo noon, hawnaaka ɓurɗo jawdi on ɓuri yiɗde, maa ko lanɗo on ɓuri yiɗde, maa ɓurɗo laɓeede on ɓuri yiɗde. Kono inna akramakum inda Allahi, ka Allah kan, ko atqaakum, ko ɓurɗo hulde Allah on. Ɗum hay ko no wiyete. Ɗum na leñol o ndaari, wonaa yettoore na ngari. Wonaa, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila amwalikum, walakin yanzuru